Wopiti. Wadi di accu an kadi fi Allah sanzane la nunde inde do hannde kadi noddiran inde an fi Allah Mamadou Mansour Ba Allah no wela la uji ke beppe ko no lubata ko dum man kanko timo andi sa sodi non kadi parfum ma parfumi ke ko no ngurata ko wopiti men noddirta ma déjà wopiti li la kiru de lando quoi sai to grig bang balade wa mano jodi do joni ha joni wulna do ataya dum no yurmi quoi billahi wallahi wallahi e pintawo même pas on ko problème woni dani ko fiyoddu o no witti do wopiti na fakki njombugol o wopo ya ko ni ko yande man dasi do woni wallahi mi utaki franchement hakkunde nyalla mi utaki wopiti wa vraiment l'air man do quoi so wopa lo be wopa vraiment l'air petit apani accu wopiti fi Allah san e fi fala ka be ngon tawde Allah yeji de Kono la sanjande to yimbe be non voilà c'est pas mon nom indiano quartier do invente ma be ina wopiti da be ngon tawdu ngi min sina kendu ko wopiti adda na geysa min tumen do ko de bawo jere ndi bebe mako tawa mo na o jomba bebe ala umpa jomba Comment va? et puis on avait l'idée Chérie. ando yarde futura to ya futura to taro da sakkitora la Asalu zeme woni. di o sa joni noy ayu ko malam di ayu lalan e puis ne kadiza tuti ka bazu ngundo lancho ko Mais pourquoi? no sa hanal be do petwe ko lang halande be do kango be ala lan famu de quoi c'est qui affaire wo pito ngane ta kadimi to ngami hirsu wowla non fo no do den no fo wadi asma indi wopi wala Habbo mi jabana ma. ɗum ɗo yo mutu few wopiti on asengay ka iren o wopiti on quoi Kala be noddirama ma wopiti. few handi taggi Kono ida andi no mi anda inde made mi ha handi afal jalinda lan. On nya weta da. Mamadou Mansour Ba important Min bi yuda la ça fait des années bi wondude. Mais ko wopiti tun mi nodde tama ko dum halandal. enen ko kollandi mo ɓita yitenge Ko men ngel da jakka. Ado ajabu tum. Kadiza do woli o jabaki. ka mi jaɓoto koɗo Min ñandu e sa baba ko fili parce que ha ande min c'est ma première femme nande on wiya no ko e sa jogo mo wo. andi be na wo fello ko joni non jogo te quoi be mo dum kadi woni ron gonga ya pas un peu sans cause min ko dumi fala ti atu compris maintenant ko dumi fala andude yo aussi fani ma ko na da si mo do yeda ke wopiti no andi parce que dum non ko ma yalta voilà Be ha nan ko no ni hawmi parce que be do fo ko kala no en su hala wota ka. Banti ga fonde hala nana ko min anda si. aɓe ɓe yiyata kamalere woni o ko ɗon ɓe fami kamalere woni sati arno ko hakkunde Wonu satinda laba mo. no non andi na fiyo do wonde wonde andi sixième ko wore ma woni suudu ma goɗɗum mi haalande joni andi sixième ko wore ma woni ɗayne anda Ka fale mo wodi. Dara ko kom tawi do ana tawat do ko jam. Yomi wolu. haalanimo on Yomi wolu. on wonno Ko dum satinda. on no woli ba woli awa joni kelo moni yaɗa kon fuuta Ni wadi ko ton. ha woni fuuta wadi gol Wadi gol hon. iɗi kola nena hakkunde ma Allah hakkunde ma Allah Wopiti belay. hakkunde ma ko dum ni wopiti a wopi do na do a wopi hakkunde ma na do Hakkunde ma Allah. wopiti ma mo na do Ene wani kan da yada futa. Kadiza. Awai ni kala da Kadiza yada. no mano. Jombu golo ni. yaade Jombu golo ni. voilà Bene dai. jensa Jombu golo ni. si mi fena yo mi passo ngada ni ko nyombo gol on yaade voilà hakkunde Allah ko nyombo O jette fere. ay an kala ko annduɗa min mimi alanda Jento Ko landa. secret non. Jombu ko secret. So anda lan do ande. Jombu ko na secret do mi ala den do. sikide Merci. Airundo la panina. Konko halando la kurtila la pande parce que ona sanza ni lancer. Kono hekan wopiti mi andinte hunde wotere. Undugal ata ekine ko peji didi. Ngaron kanata de mangana ga yorta. Ka jamfama kana tema mi wonna ma. Ande ko mi ande ko blappale wonda ko ne hu wondiray. Nani? A inni ko mi faala. Nene, nalaga. Oh, you mama nene. Nene. Nene.
Nene. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Nana. You don't like. What is it? Nana. Jantung. Bengure. Oh, na jantung. Ito yun. Nana tongo. Bengure no dali. Ay. Bengure den no jam. Kana o alay ma ko mi wala ko. Awa do won bitade fete den ka woni. Ni mo e jakko. Ni mo e jakko. Mo min yaki. Yaw ga janga wa boy do ga ina mini mo yo jonde koren ngelo jettu no ngel ka yaw kisama. Wata no nga artu do den hewtita ardo dal. Ko den la fay ni ni. Hey ko onon ko yida be be ala nyawro koren be hewtintinta. Wallahi Na lato. jantung wana didi hinatati. Ko haddungal meden Na. wiyo mi artu. Min darta lawol hollita on are do sagata on ne kalaw are ɓuri e tanginade ilande mo janggo ha faɓɓi janggo waniɗe hare hewtiɗo sika ɗon lawol lanɗo on muuyi Emba ko malore honno ara sagu meɗen koye waɗɗu kisan kisanno eyo kisan sabunade ma ojo sono be sono o arali nene tawsi ɗum latoto minna heyi muño o hewtay ko ɗaynatama wallahi ara mi weltike nani hey ko o noon fayɓen ninni koɓe ƴettidirta kon ne wela en ene makko baɓɓe hina affaire noon kamɓe na ɗum faala ɗen ko ɗulle kadi faalete ɗen hala ɓe ngure nde woɗɗodirali eyo ara ko ɗum Kajetu. Yana minima ya yau ka sudu yau tai. Aja bali. Ne bali do fode pinya ne ko no malheur. Minute ya yau ka sudu yau tai ala ja ko fi hono. Se ke piji go ne be hali ko ka bas ko sama kala. Ke tira do façon go ton. Kono daro joji ko no do mo si minima acu yau tai. Anda. Ini sia anda. Yala yat. Parce que do andi ko mi wat jam fa ko wadan dalan gon. Est ce que mi wawa etti ko kala erna lamu jogorama. Ha mi anda taw position ma on si nyanga ma fréquente watta do. Position on pada. Mum dul mum bet. Kajetu. Bay na lu tiray ni. C'est que aduna ko sai ko woni ko sai ko woni ko tam. Wande min jango am fabbi jango wobbe go. Yon doni ni min hemawbe me yewti nyande wobe no delañ be finure la me yewtude. Ala ngal mi dum naki wo kono kambe fokke tum mi jomba. Minni be awa problème ala. E da bani lan don jomo mi jomba. Semaine aro mi ya high village. Jombo gol si alla jeb. Donc a confirmer. Ka jetu mi confirme ko ma mi confirme quoi. Ah bon? Fami joni semaine aro mi ya high village si alla jeb. Ala problème. Dimanche le 14 mariage. Non, mi landa ki asa wonna landa. Je m'en fous de ça. Andi ta no wonde water kan atti lan jam faade. De be yaltuno goddo yaltuno fi am fi jombu kolla. A wino la ñett. Mi jombe taaki a jombari. A inu ala nga mi jombe taaki taw. Tanke yi fi ma fi angono ko bernama. Hande non ba yewti wayte an afala ma jombuti. Taw ko no wadda ka. Tawda ko dum no wada lan wadda ka. Ko mi yeddumo be am mi tira ba. Landaki dum min kan na mama am jagiti. Min kam yala mawbe. Awa mi wonna ma hunde wotere wopata. Awadi ko mako. Ani taw mi tongi non sirno don taw ka mi. Dum ko loppol ma. Min ko dum mi noddirema. Mi halni ma mi tongi on sirno ka. Min ko dum mi noddirema. Ti anden ta kadi. Hatta mi noddama. Min ko dum atta lan wona ko dum kadi mi wona. A noddira Mamadou Mansour. Awa mi halanta hunde wotere. Da yara jombu ko. Atta wata do gorsinani kadi si mi ma yaari. Si tay tu woni mi wattitaka. Atta waylando. Mi andinte a jamfila na e hore bende lamunde yaw. C'est bon, mi sikuno si mi halni ma dum do nani ha renda la. No, yaw jomba. No, min ko fi no mi noddirno ma. Min yaw jomba. Mimi fokkiti. Ko nyang ami 14 mariage an wade si Allah jabi yam point c'est tout. Dum ko haaju ma ton nani. Dum ko loppol ma tawata gorsina min das mi ma yaw. Mi hollata min nami jamfete luttirani. Ko wulni ala ndeder. A wulle baba dum.
merde ɗum noddirɗa lan Allah ka jetu accirni mi nani joni ɗo wollaga ko ɗum ɗo mi noddirnoma lan ni joni ɗa wawi yawde merci ko ɗum mi noddirnoma ɗo wawi yaade mi yeehi kono mi jaabotoma aden dugula motti dugula yagala ma ko hay ƴiyala heddortako kono mi jaabotoma Kong Koga ko ton tigi ayo sene ɗo ko aramɓe o baba kanala tom la ilaha ako dadi wawurando joni nena wande halde tawi mi surprise o mi tawi mi surprise o bodi eyo ɗiɗo taw baba fowta woworandu garde modi agolli mi nene ma ko ɗo min ñalli haalugo ɗo mi wi ko asi woworandu garte e balɗe ɗo o wila wo ñitere makko nde nde ñalli am minde ande gonga ɓene amude ɗo fare ñaafe modi mi sikkuɗa ala hay artudande kadi sike hari mi haala ni nenanko jango mi arano may mi tawi yomi adinti ñala nden ko yo le sina ɗum ɓe naata ɗo e innugol kala ko ɓe mari ɓe defa ɓe maranala wona ɗum wonno ɓe yaltiye ɗum téléphone kum addan alan kum hoto taw nena woni c'est lefi téléphone hoto nena woni hiɓe yawno kamɓe kawtal ngal ɗo e fof andi gasi dennabo waɗi fof yahay eɓe yeeyi ka dennabo o arta e noon joni ko woni ɗon ni no andi arti modi hari men wulɗama ma mouradu moƴƴiru andi téléphone ko gadda ko ɗum wonnoma yewtude fi mum goɗɗo acci sa peut-être miɗa yeeyi lootagol o aro rewani ɗo yeeyi o jarama kono malaika e kude mo fi ɗum jam o jarama o gollima nala toon kode a barmali jega noon Alpha Omar kadi waɗinoɗa suudu molnande Alpha Omar no gollude kañum kadi andi ko aɗen du wedditi passé ko mi rewi ɓeeɗa kadi on no commandant pay kunkumɗa Ibrahima kan kadi o renouveli jakaka maɓɓe ɗo mi yiidi ɗon e bureau makko mi yewti awa baba yo ka waajo ma yo ɗum ɗon waaji ɓay hiɗa andi ɓen hiɓe gollude an kadi ko hiɗa gollude koye a ɓurto wakkilade baba ko ɗum mi faalete no ɗo mi yi e yo mi waajike hoore an ɗo noon mi haalante hunde wotere ilandema addanɗaɓe ɗi gubaji ɗo fo taɗi ken sabu ɗiɗo ɓay tun mi naata e ɗi mi heya kala komi faala hara ala wattiɗo sugu ɗi hiɓe haɓɓe ma kono ɓe ronka e Allah waɗe barki e ma e ɓuuɓo Allah no waɗi barki ya torki Allah fattanake ma Allah yo Allah ronkin ayɓe maɓe Allahumma yo Allah waɗa niwre hakkude ma e ayɓe ma Allahumma yo Allah dande sabu bomɓe ɓe Allahumma yo Allah dande battane o machine ji ɗi Allahumma torki Allah fattanake ma Allah yo Allah okkore yo Allah okkore ko baton townata e jawdi nafoore e fof hoodi siti ele sorti de mo ko a heɓa hakkude si mi yehi baaɓe si woni mariage am feƴƴiɗo mi yejjitike konaki ko bamakoji mi addanta miɗa andirma ɗum addu mi naata e muɗum mi yalta e saare de mi hollaɓe miɗa mara ɓiɗɗo barkuɗo fes bamakoji ɗi arasi Allah yew noon taw katoɗa ha lootoɗa nani kono ko ɓurlanma binde ɗo no ɓuuɓi de ga no ɓuuɓi de andi onon ton minen min wotini sikkayi ɓandan ɗum karɗino joni ayi hay fara nanguinola yiide huɓɓaka kuri mi wulna ndiyam andaro mi sikki nene ma de ayyan nene ma nane wullutan no ɓiɗɗo ɗuma kankal ba daaro si tawi yiite ala ka kuri ton nani woɓoran ɗum ari ono ari changeota ya ka wowɗe jogoɗeɗa ha joni no ɗumanni ka ni ne ɗumanni ka ɓaynoɗa andi mene ɗe balɗe ɗo ko sulumeɗe acci sa pontati ukkani men nder toññol ɓeya tomi woni jogoy
Nene ma yalta tale hande onno. Nday barki si ko ni heɓorta tawi barki ko ni heɓorta mi layɓay mi naaday ara mi famali Mansuru nene nala to baba e mai ora ba da ko nde to e tuda yo nala to won ka jullere mbadum ko malore hen do heɓti e jammo ere mbadum ko malore hen de mba men yetti Allah alhamdulillah rabbil alamin meden habborno ma do wa juldadu nene Mominatu yalti ganene aru welo moƴƴere no wari nala ton jam tu alhamdulillah rabbil alamin moƴƴere Allah ko ni tu hakkudangi Allah meden habbon hey yaltuga mino Mominatu yo baba Mominatu yewti go do sababi joni mi ɗo nder ga nani awa nani accido men ɗo nena yalla jaɓi en neeɓi haalde téléphone ko wande noon Allah mo yeeyi Mominatu oyga ko fewni atali on gonɗa yaade min hewti onti hewti ɗo nani toujours ko fi programme siko no melti babi ngi ɓameri ɓe welti innuma mi watama haalande e biro ma ɗo kay ko welti yo Allah moƴƴinan en de yo Allah moƴƴinan en siko ara ay gore maɓe on ƴettoɗi feere fi programme foga ari me yewtal de tam awa hewte Allah waɗi mi hewti andi ñalande en hewti tigi tigi ɗon ay gore maɓe yewte kala ko haalde kon haalɗum lanɗo ala ko jelumi jonete mi jonna felumayaji mboɗo yeey Conakry tabbila no musi tabbar ma de molti woni andi no Mominatu a wayata andi wonde kay ko ni metti ran langa téléphone si haal ko no la Conakry ya la tan do adi ta fe mbali wa froni ka ko ka welcome si welcome no mi tay ko wela ma ko mi wata ngai sama pa so finu da fala wada yo lo kay ndo mbaɗa lo kay kadi ko afo be ala andi no Mominatu sigi haɓɓitoɗa laamu to lawonde quoi a selay ɗum a talan commandade no sikkirrano ko hawlu ɗum faalema mi faama mi waɗa kono arnaya hulɗa commande a faama amin accittugo sukulu welatala fembagol lo kay wa mawɗo min du welatala ko quoi faga ko gas koye ko ɗum juburu ga accireni min du nde welatala ndi kono mi waɗata ñanselen fi ɗum o wolen fi mariage o min ko ɗum addina fi mariage o fi mariage o falayi ko a ƴettu programme ji ma ɗin fof innala ko ni falata kikiɗe yaha yiide mi régla fof mi famoni na kikiɗe de janggo joni ko heddi ko ɗuman fi na ko wiɗa ko janggo kikiɗe nenange ara mi wantike nani ayayi kesan mi jippori mi anu yo me yewti seeɗa ɓaɓe gon sabbilan to kadi andi tan o raɓɓiɗi donc ma me yewta toon kadi alay ɗon meɗen heeɗi on no wonawde minen kadi meɗen prépari ga ha ɗum ɗo joni meɗen habbi on on jarama nani Mominatu ɗo tala min atala hakkiti saɗo ɗum o ko ni o jaɓata yaltude debbo noon ko ɗaɓɓa ko jooɗi si sabo min ko yoɗo wera suuɗum faano ko ɗum noon oɗo no wowti ɗum ɗon joni enan en kikiɗe ala waɗay ɗo e nani ok on jarama alhamdulillah koko min nani ɗon sonka ɗon wola ka yaasi ga fof ko fi o ko nene ono yiɗuma nde min oɗo jambatala akitela kondu waɗi mino jombatala kanko en ndesa yande makko aynayi ɗuma ilaha illallah Muhammadur Rasul to mi boni koye wilan komi taari ko raylan haɗɗum nene sinaron faala mayde mi waɗata am de o yemmatama
fes toɓe jeenu kono ngandi de ɗum ay nanuɗa yiɗi mi ngari mi anda ko nani mi anda hari ko kanko fes ay min de balde fof ko mi ala no morate ɗo sa yande ande ne ɓuuri hoore makko nde labbe nan ndaare goɗɗo no wayi ande lancete ala kawte taw si o hersine nange ngal taw sonkiyan fi Allah nene ono wadde ha diwal ngal moobo ɓa son sonki ko ɗum ɓe andata min ko de mi woodi mi jaɓata ɗum ɗo wota wirta ay kono taw sonkoyan nani fi Allah Allah ne andi ɗum waɗata hakkudange Allah o jombete Aminatu taw si o wirtanange kawte taw si o bonne langar sike taw si o gala langi geɗal Mamadou Mansour a hewti e jang hewti e jam nayi ɓandu ɗum Moussa sina lawol ngol moƴƴa ɗum ɗon enen andi iwgol ko saare ara ko men Fouta ɗo ngol moƴƴa few an kadi o téléphone ma no sonatu gore bembene na ok a hewti kol ok joni faala ya fadola la yewdude ɗo ene nange babe ngan so gayni mi noddite quoi voilà en joni merci Maymuna e hino ma ɗo e hino ɓiɗɗo ma o Mansour faala kano la nanande fes kono ɓay Allah waɗi yiltimo artirimo e laawol gonga yetten Allah few alhamdulillahi rabbil alamin hiɗa andi jo on yiwata ɗo ɗum ɗon en fof hiñamaƴa kala o hewtiɗo o ɗum holli giggol molanago kahina ɗum ko gonga few yeetoɗa Mansour mo ma noon kadi mi wondi e ko mi ɗaɓɓi somi feni yo mbambuke ko mi saylo e saare nden fof so ittal nde sayande makko so ittal nde sayande makko si jama on faabakime min kadi kala komi wooli wata o hoolo yo ittu ceerno e ɗum ɗon on atilan haalde ɗum ɗo ko min tigi fembata mo joni joni no gayni ɗen ɗo mi joɗɗino e mo ɗawon mi femba ma o laaɓa po e jombo o janggo accitiri ni sukundum hakkude ma Allah hare na her sayne mawɓe jama on e contrat maire nan ko addantami ɗi duru e gurumu ennuma jonji mon ɗin jani ɗo ton noon habbe nde ko ɗo yude ɗo ni ko ɗum fewndi ga saare toon kono gasi ɓawo ɓaytu woni o yiɗa o maki o mi yittu joni acce nga mariage on feƴƴa mi yitta simi yittito ko ɗo watta lokayre simi yittito si Allah jaɓi foti on ɗum mi acce ɗo ha mariage on feƴƴa alhamdulillahi rabbi mariage on feƴƴiri bimmina ñande ko ɗon mi lotta hoore kono noon de Mansour hara hersinalla a joni yiɗuma dey hani hiɗa yiɗimo simi yiɗano mo mi arani wona fi ɗum haddila ceerno e fii ɗum ta maapingo Mansour jombay on jiwo ɓe wonda mi sikku ñalande hewti ñalande ko woɗɗude nde hewtata ala acciɗu tun Allah gonga ɓe ñawɗo muɗum kanko andi si dikkina on ɗum falɗa ande mi defanama boboru an ɗo ay alo janɗi o ñamata ñameteji men ɓay mi yibantara no moƴƴude kettum mi falani joni mi waɗanay ma heɓade woni joni joni mi waɗanay ma noon nan yimmike kisan joni aɗa ƴawrude dow ga mi yiya mi hollita goreɓe an wonɓe toon ɓe hollutuɓe fof fi kala reɓe humpiti fi mum kono simin waddi konngol menen kadi hara ko ɗum ɓurla weede quoi awa joni a tawa mi gayni waɗandema ko falɗa ko nani min kadi naya tinde ɓiɗɗo ma on tu yeggitala kankal ba hal kal wullutu kankal ba hal kal joni yawno kuntum biredi no ɗo waɗanami ɗon bota addanami baba neldami nani onon kadi dara sa heɓanami kuntum goro ɗo ɗo toon ka daddoranami on teno ndu yeyete baba jooma hunduko majjata ca jawri ka makito hun dow ɗo alandi mi lando nani yo Allah rene baba ayɓe maɓe ronka hakkude ɓeyyata ɓiɗɗo han onne maɗe ɓanndu nde heeɓi o a wonay ɗo si Allah jaɓi c'est toi le rese ɗo voilà hay mi min andi woma heɓota koye nder nde saare hannde kadi gila addanɗami ɗi gubbaji ta mi yahay min ɗumanno ɓe innalan ɗo kamɓe si Allah jaɓi ne natir ɗo no yaltir ɗo ni si ɗon faala on waylito ɗo gonga ɓeya tabal katon e saare men fof ɓiɗɗa on ɗo ko barki ko heɓi koye ofulawa ɗo mum heɓata goɗɗo heɓitata ɗum hannde kadi billahi addanen kalkalima haala kal garan Allah waɗi a hewti e jam moƴƴere haray miɗa weltori moƴƴa e kadi haray noon kadi ko neldari andin
sikka doridi ka basi dandi ko yaano da mi wala no min si da arde do ko ya addo ko mi wala ma kon fimi dandi déjà peti na mi hewti yo nel dari mani hewti awa gasi abati ci pore jon ka suudu gasi peti do mi ari mais na yudo bay mi ari acci dalange hore an quoi c'est que min ke mon do ni mi jetti hore mi wadi e sokeje ma fi hondu no kure kala daaki do e mayre ko kanko buruma andude no kure nden donc mi wata arde do min mi manifeste to min mi duman wadana hore an organisation jidinde truc comme ça mais ciama do ko am burlan andude ko no fewndiga donc bawma mi iwtirta organiser mariage zangu ha o resisa o gasa mi yami tigi mi ya o resisi dum don mi halfinima dum e famondiri aji dangi orande peti wi'a do ko granjuma ha minata do erreur yara mi anda ok haray do gram mi weltori moƴƴa yewtere yewdalande donc min haray min to ko mutar haram nani ko wolda ko atanke grand e peti salla jabi makkirtama e hoore maada piji din wolida non en zegradi non si Allah jabi haray non mariage ma kombo falla en butu haray haray fijana nga vraiment haray convaincre to moƴƴa attention mo falla peti mi anda sanana pular ko nusi minni kala ko concerne organisation mi jetti mi watti e juude ma ko wiida la womdo baawdum non 1 point c'est tout ok haray mi daray aro fijano en haray fijana haray welto moƴƴa e kadi gérer piji di no faalira da no har sago ma har si gayni hara a welto to moƴƴa haray ni petum ma ko mi gérante no sala jabi tanket pa don no mayinki sami hendo kadoji an dum peti yo ay pedal ma est-ce que ala fi mu de baba ay la fi mu de peti ngaringa na fi mu de babu na mo sulo ndara na fi mu de na tawti ma go kono mi acce sai ni kan mi acce de peti yo mayinki sami yana kadoji an yo mene kar fi ko kona ki no wela men ha Quanto? Oui. Até da hora conecte. Ah, sì, ma non conecto la sera. Con noi? Allora? Anche a Radica. Anche arrivata no. Sì, no, guarda, gollo, Golle mono. Arrivando in metti giù. Come metti in mano di berne? La giorni che gotti ma ora ma metti berne tu la mano berne, vent'anni tu giù. Mansu. Gore jang warama. Jaka sana no kozeri o ka telephone enne sahihi ma higo. O arama mi numa. Sa yore makonde. Anna giba ko ni kona kiri conform feti. Kono mi wi unoma. Kono mi halanoma. Min nali ya selfiyon goddo ima weda wola fiyo. Min ayila ne ala problem. Ardo mi ne de mo mi peraki taw. Mi peraki fi mariage taw. Min ya oblidu. Yejjutu dum. Ono kan. Gano kan ngandi kono ke. Ono kan. Ay wa wela ngino de hande on nakana. Me nam gande me den habi. On ngabaidu. Hay min ay welda fi. Ba min ni hanki mi fala kam. Pelleti da fala. Wo kambe wo meccana be don hirsin be diwa. Ida fala. Na ngendo no ida fala. Mimi wolta. Sai imu wadirni mu maristin. Da wayanu de net bayalimu. Kono he. Kono minu ma muminat. Mi hala ni madum hammirundi. Awata presi go mo dairal mo kite mari. Camera he o camera di telephone ji fene. Sa ido image go sikka kono ngo way akaira mo. Na de foto makko on attendela. Ah kono amira mo la ba mo mari mo mari. Na foto makko on addude. Eske no no yewtude. Ko baydo yewtude mo halande ma halaji ka wawe kalifirde mo hito makko go. Hito ngon tu wawete wollude hi odo ko ni way. Gore jam jon datta hore ma solution mi ala solution fi dun don gore jam galde galde mo ni kenna fus mi ala ko la hoto daga suudu sino faala hara kon min tigel da fejjata kono galde galde mi ngon do la tota ko tele yaw ndara hore ma solution ba mo be ndara hore ma solution mi jona ala ko mi halna ma mi lani ma halande ko mi halen Mamadou Mansour min mi ani her si ko diwal do bayna Subhanallah. Wow, kaun. Wow, tak. Wono tako si Allah jabi. Si mi wada ta fes. Baba Allah walla tabe dum.
Hakkunde Allah. Téléphone ji di adduɗa ɗi baba wata mono. Téléphone ji di adduɗa ɗi. Ɗi noddirɗa ɗi wowluɗa ɓe yoɓay. Si ɓe yoɓale mi yakkubare. Ɓe yoɓay, ɓe yoɓay. Babe gonto mi tawtita gore dame gona. Jawdi wiɗɗa o yo gawtal. Bila njo nene. Ko ala ko wowlen. Ala ko wowlen yo ɓe Jawdi wiɗɗa o yo gawtal. Fo wallidiren ɗaɓɓiten o jiw ha yemmo. Par ce que so falno ko wowlay no law faala kara o hersinani e hoɗo go. A jombay. A jombay. A jombay. Jawdi wiɗɗa o yo gawtal. Waɗu ɗon hoore ma doyma. Jawdi wiɗɗa o yo gawtal. Allah muuyi ko goɗɗo mana feere ceerno. Allah Mansour mo an ka barkinaɗo a soñjotako. A soñjotako baba. Ceerno en onon kadi acce ene mo ko baɓɓen se waɗi so gonɗo yawa fi hanki jemma en zangiyayi ɗon te ronko ƴettude gonɗo ɗum feƴƴi o jiwo ɗo hulɓinilam A soñjotako yo. namere joni jiwɓe ɓe ngalaka jombede Mi haalannoma ɗo kadi. Winde mo ya hakkilo yaw. A jaɓali yawde lerde hana yahede. ceerno en amin de Babe. Na yau daga misiri do gamina arsi yira to. munir Baba a soñjotako. Billahi wallahi a soñjotako. Momin ma ko muniru net. Action. Hakkunde Allah ko an waɗi. namin de A jaabi kela ko ɓuri e mettuɗe simi. Babe. Tabale ko ɓuri e makko wedde o. Baba yow. Yau daga misiri. Mi yoɓinima duwa baba. Mansour ta yaruni an tun accumi nodda payko ngol ɗo Mamadou Awa yo kawtal. ceerno en accemi halnon Awa yo kawtal. ceerno en accemi halnon goɗɗum Awa yo kawtal. Ɓiɗɗa on jawdi makko ndi. enen so waɗirimi ɗo gonɗo faɗo Jawdi ɓiɗɗa o. Jawdi ɓiɗɗa o. onon ko fi jawdi mapi Jawdi ɓiɗɗa o. Ɗum ɗon jombone mbo sa ko tati. Iɗa andi laabi joluɓe yawti ñallal. Iɗa andi ko laabi joluɓe yawtata jamma. ɗum goyna e men fof Téléphone ji jelu o addani mo. Ne haala noon téléphone ji jelu ɓe adda o jonnata on ju. Iɗa andi nene makko mbuuɗi guluuji jelu yaami. Iɗa andi. Ta haltanan ka haala yandi fi awa Allah. accemi halnon goɗɗum fi Allah Allah heɓe no walliniren ɓerde payko kon sen jaɓi Ɓernde makko ne wawata walade. awa fi Allah min toon soñjanam Ko wiya kon ɓullu juuri ko yiɗanede ko gonga o yiɗana woni wiɗɗango. O yiɗanama yo yiɗanama. taw si aden her say La ilaha illallahu yo. wimi naafi Naatu ta yaltu sokko ɗon naatu. Kono fo waɗɗu. Baba Allah gorte barke hakkunde a jambay. A jambay. Yalla yaɓu on suuɗe ɓiɗɗo mo o landi sokkade jawɗi ɓiɗɗa o wi on ɗon hannde kadi non o jommatamo. a yawno ka gorejo makko on dowga min mi jindi ala ko mi jinda mi ɗaɓɓiti ha mi ronci mi ɗaɓɓiti taw kono muminatu waɗinmi e ngal dewgal hay ono bonni dewgal mum taw on to o woni on forsumo mi forsamo mi anda ko honɗum o sansani ko ñande sagata ngarɗoɗo kanko fuɗɗilan innude kanko wo yiɗa waɗini kanko sagata kanko nani o nene on forsumo tawata o nayi mo yiɗi goɗɗo o doga o yaha on forsumo onon ko ɓiɗon forsugo juuɓe min nini si goɗɗo a yalti fiya mi faala komo to ŋokkitirande a waɗatake to ŋokkitirande waɗatake kono he a yiɗinmi na yiɗi yongu ka teddinimi ka o neyano men jajan sina ɗum o dogatano fiimo jombede o dogatano banima accumi lontinanama o sagata fi Allah wota hersinam wota ronkan kam fina mi fonda e jama o yandi nene tubanima fi Allah yandi nene yandi nene yandi ta hersina ta hersina ɗumanan elsa nene ɓante no acco sagata jombe o dankotomo
o danko to manene mi je nene gono do ngandi nami ngo fala no ka mi andi ko jaja ngo inni mo hidi mi wata ino de do miya do ngandi si moydi la so idala mi wata yaade de do mo hidi jaja ma ide de walla mi jeji ma atu jodo da imme non jobi ajabi ajabali me la imade joni mi jabi yandi mi jeji ma ne imme non joni yandi si anuna limi ala imade si anuna limi motagu ko do mi wonata do Kadiza occupation jandi jabatani yiden fi Allah faltano ya muñol an quoi fi Allah non famu tout fi Allah sa yimi joddini ma mi yewtima programme yandi no fondor non s'il te plaît sagon nini ara sela no lan quoi libre pour le moment fi Allah ara seytinale s'il te plaît Kadiza Ok, Yoni no c'est bon écoute, Yoni raccroche encore si vous voulez c'est dans l'Italie y'a autre y'a quoi? Pardon. Non, à la porte. Ok, merci. Non, mais non du tout c'est pour
Asma. Yau ka danki gawa. Malaje walto. Ono. Walto do. Ono aledi. Jomba kesunga kaledi walto. Ada Fiji. Yau do gawa Allah. Me wana edo. Ono kaledi do. Jomba kesunga kaledi. Ada Fiji. Yau do gawa Allah. Yau do. Asma. Wali ni mo telepon ya wala. Adi telepon. Adi tun telepon. Adi. Yo na tun telepon ma. Naringa, hey. Regarde. Adi telepon. Yo na fian. Adu. Asma. Asudah toh? Ya boleh. Sudah kau ya sih nunggu. Ya bom sudah. Sudah tahu? Ada kol kami itu, bete baru kan? Asma. Kita. Yo make sunani wa tadi. Yo make sunani wa achu. Kumi hala maona dum. Wala wase kumi hala mame udah wa. Awanta. Kako nuwat. Kako nyamuda ko melan. Sikono woni wela mom ya ka restaurant am sana mafata ya wala mi. Mimi dago ya laka. Na kale di mi wonno. Fi alla de. Ko do mi walata. Ne ko don jota da weta. Dom jotto a weta. Acha kengla no mako asina. Mene ngoji o mwenda mera yade njombugol. O mhol ndame photoji mundo. Mene wona o menyido kono dum woni. Seki awaki no mi halna makwa. Mimi do madidi mi yahamma ha mi hewti. Jour mariage on ko denyande be ngwango suudi o majji few. O yaka goto yitali mo. Telephone nodda fe yaali. Non famille on fop no jodi. Nena no jodi, kawa no jodi, ba famille on fo. Minu ma mi fesi. Mi ronki ande ko on mi ronki ande hore binde. Me famu tum problème fo no mar solution. Mo ben ko don be solution kisan. Ba yetti singa makko. Be remplacer ni. Bo piti. Non, mi fo mun essentiel on ko me bu be. Mi arti de ben. Bo piti. Oui. Ko hunde wotere. Hara fenan no ala ko ala si yawda. Merci. Ya horon kama irde non. Ko suudo. Me awata inde on hari no hiduma ida idi on. Hara ko hore ko aldu don ko yaadda. Non hakkile yata. Sa yetti complet comment dire completati bagi. E complet e paquet de pampers à tomber ka valider be be njomba yon. Ça cherche il faut marsata. Wallahi. Mawdo marsata. Et puis le monsieur là, quoi tonta. Ko woni wolde konko. Atodi ke quoi tonta mawdo mais non. Wopi sa yo wopi mission makon. À mon avis, il faut planifier quoi, faut manque de planification wale quoi. La famille andi tu ka village. On ande sa jomba be to anda tiki mo na. Si o fena ni mo alfa ka de kama ko ni lozu. Anda gore. O irani mono. Atawat. Anda wa ko kam ko bo de parce que non ka village. Sa yehi ko mai da kum petit copain makko a famika
famo diron do wawa cause demo yo cause jigo c'est ça afami hakille no nanda wallahi min kadi ko dum mijino tu vois le monsieur là il est très intelligent donc il a ko na dum be murti gay quoi be sudo donc wo bi mission ma ko quoi ah min bon quelque chose ko mi fami eh ko andaji o be andindira ko sabu sabu ko jombi ka fe on dire do ngala mariage photo wali nen dum fi Allah c'est bon ala l'essentiel que mingi be ngwa me ngati di mo kasu aba mi wala te ande ko don so joy to ala ka wona ka don ni parce que menen kadi zaga ni me war est-ce que afan ala ka wona do fe on do ko kadi mi halande ko laabi ka los do da don sa fala wonde jam do sanza ya no ko menen kadi zaga ko wali mais utina c'est tout ce que j'ai on kadi za mari so yo no amo singe lando mo do lando problème boy ay problème ok joni no ko yidi ande ko fala fi Allah joni fi Allah parce que joni fami de moni esira kaka do bigo wonde ngore ande daga di ko to mi yesi yo fi Allah wonne la ngai ko nagge mi se ara ko Allah woni jambe fi Allah do dile la mamadou non mi mbalan tu devenu responsable fala ka be ngonna na sirno c'est bon mi wondo do ya de prometti ma ko mansu ba ka mansu ba mi wala ni mara ala promet maka voilà non mi ba woni responsable ande kadi Masa janta hore maket. Mansura ne. Are ko ni sai kaw. Awo biti ko yawda ka awo bitan. No. Ko ga. Anu mfelama, bayam gani ko mono ta baba. An zawal le goddo. Yanne ya ganga. Zawal le goddo yore ko ni sugo kan kaw. Ça c'est vrai. Ah. Mon frère. Ko vrai yanne ni wallahi. Min ma jidde ban ki ya kama. Ande o mi ala defu. Jidde ban ki ya kama. Ai. Mi ala defu. Tawa do ami fama ju. Mi ala defu. Ake tagu de ban ki ya kama. Mi ala defu. Mi ala defu. Ya kama. Oui. Konko. Why no why? Andre. Wopiti. Wa. Wopiti. Wopiti. Andi. Kono me andiri de mane sina wopiti. Kono bu. Tinya le uniri do fi andi. Bana mi god. Wopiti. Bienvenue. Wa merci beaucoup. Afoni. Ana biti go wopiti asukini. Wopiti. Sai mi hali yadi lawsi men hali da woy wadugol geste. Famu don ya sai goddo wadi hunde andu goddum no ton ko tijji. Ani wopiti aron kifi ndara. Ala ni ta woni de wote mi wala ala mi da bitat. Ka fala joni ko mi wonno suude ko jonko don andi ne woro kadi ka. Titi jo yene ngakonde men wopiti ala ko suura ta wodo do nan. Ka afamika. Et puis so ngara no mi jetta no be ngam mi naba yuro on parce que ko dum fa lon quoi. Ndiki mi jombi combien de jours ko ande no wato yettude teppere mon tippondo. Ka don fala mi yango fi ngar yuro bengo. No menen no ka kila men artali fiu. Ari jodda do ari do. Di afiti. Ane. Du nati hakkude men joni. Lag do ngala to gore yaga ngal hewta alto mon nami. Abita. Wopiti. Men nasi anga feta ali wa. Andi min ko nun tami fala. Andi hari ko men ara no do hari ko célibataire jo. Andi anda woni marié jo. Na ala fi. Donc wona hala tungo yaddi men ande ko ma. Ala kam fuddi ke ara yoni be siari ni ara ala ka yonita. Kanano. Wallahi anti do biari do hali andande mu yori. Antuka adani be ndiam be yara. Ne wanda men ni ma. Wondi yango elo bidata. Mere yari ndianga merongi ko bastu. Joni bro men arno yura gol banye madamo. Men dasi mi. Toni wono fala. Kun men fala. Anko hondu wawda marangol gore modi ma. On hala na lando ngal. Kono modi ma. Sinadu mi marana no ndo ko huntin tawbe. On hala na lila. Kono modi ma no andi ko yari men ngaray. Di o kono ndara no dila. Ndara o jiono nandal na mi serious jo. Ne. Wali do kongudi tawdi ko kongudi mako ba quoi. Joni e dimas mi invitio. Dimanche ne. Sitai non ko fala don ko mi defu mi naba na dum no kana problem. Quand même do awa. No peu importe. O defi on abi mai ne ngaranden ko defi kon fono fota nai. An gon bure mo ene essentiel on gondo. Darita o defi nabi ma auto. An bure mo yan. Nanda. Are ga o defa nyamo yaw. Menen peu importe. Que ça soit maintenant on abu ma menen men ngarani menen essentiel on ko hondum ko men hendo tun batte bingawal be nguma ngal men nyama. Men dara si dayda wawi subugol masi mabbe mabbe no wawi subugol. En tout cas enen essentiel on ko hondum ko ngar tun heben ko nyame batte. Merci. Awa Dimas mi do habbio.
dimanche à la première heure inchallah on ñemen do si Allah jeki Pajan sabbi. ka ñalande ko woɗɗude woodi Ndewta taala. ka Andi no wo fotore no buri nyamande. mi sikkide Inna nala longo fi. E fuuta jallo. E dimanche be hotado na ko be sikki. ka Problème. No me are do ando hewa surtout no du fa surtout mandu yaja. ara men ñalla jam nan Ino me la ndo dego. Ko piti ka ko manne. Dara mfide ti ayre ange so. Mi awja nama. Imije tambu dia kama kiti. Ndari hersa ko fawda na fianda. Gore bangi mo kay be ara hanka subu tawa hayi. Akku fi Allah. Hande on do mimi gayni no wolde ko mi walta ko. Hande o mi defata. Si a defali. Mi ala defu. Hande. Si a defali hande. Si woni tun hande a defali. Mi memeti. Hekam. Yetu mudi ya kama kiti. Nara mi hersay be gore be. Ngal mi rewo mi hersay be.